Assalamu alaikum suhaɓe furankoɓe ala assalamu alaikum mawɓe furankoɓe assalamu alaikum ɓiɓe furankoɓe fulaɓe lamɗam kala mbawɗon wonde ene goni ɗon yo jaam e kisal e ndenka Allah wona moon yo jaam e kisal e ndenka Allah wona moon nomin gardanno noon enomin garda hande ni wona gohu saabu min garda koye mette e ngannduɗa komamin kaala min jaltina ko wone amen mbaɗen ñaagi kadi no mbatton partage oɗo vidéo min jiɗmi andude fuura taw koye sénégal jeeya walla jeeya hay sénégal en jeeyi ko ɓenniɗo ko manifestant ngoji ɓenniɗo ɗi hay ɓi fuuranke goto yiya dari ene woyto wona waɗa gueɗe fotani wadde eɗen jooɗi guila 1960 tan sengor haato makki salluɗo fuuranko meeɗa andude ko woni manifestation meeɗa andude ko woni mouvement meeɗa andu ko woni duppude ponnoy koye makki sall duppa ponnoji wonno ko jikke jahaare wonno ɗo caggal allah enala ɗum waari o bonni jikke o bonni yahaare kono mbaɗa sikki noon ɓurti yawo heewi ɓe jawima hen te yawo noon fo yaware laaɓa koɓe jawri hen koko woni so tawi en jeyaka e fuuta yoɓe kalanen jalten fuuta jalten fuuta ƴewen bangge goɗɗo paaɗen saabu wawa wadde comprendre 54 milliards yaltini pour l' emploi des jeunes fuuta yiyani hen hoore mum no vaccination yalti ene nawe e village e nawe e ɗum ɗon no vaccination yaltina e nawe région ngaji ko région Matam nawa no Macky Sall tampina ɗo ne Dakar natti jere ɗo hay mbuɗu farba gomen gummo pewno lawol mbiya yo Macky Sall tawde nano wayɗo henna yo yaa fuuta fuuta mum to gonji mum o no de quoi ko mbaɗa noon fuuta to kettuɗon fuuta ko fuuta yiye moon gila jooɗiɗo na hande sona tampere lorde lorde lollude kala mo yewanno min jawima min sababude moon kala mo suusare mi suusi on suusi min sababude moon kala mo suusa noon daraade suusa noon daraade etta walla bum faye walla bamen waɗi sababude moon kala to mbiyeɗa wi ko yene ko fal ndin mbokkam neɗɗo ko bandu neɗɗo ko bandu mo yoto neɗɗo ko bandu mo tini min lawol Matam nana saɗa yaha Dande maayo nana hamin Macky Sall Fouta jaɓani wonde ɓinguel morowo Matam di no la région de Matam di no Fouta say no Fouta wi ala di no Fouta wi no Fouta di no Matam di no Matam di no Fouta di no Matam di no Fouta say no Fouta di no